Assalamu alaikum. Musibe tedduɓe on calminama jurama ko musidɗo mon Sira Diawo to a TV Sénégal mbaɗon seno abonné mbaɗon zeme concert men Sare Suna accitama machallah son jeeyi YouTube binde to a TV Sénégal sabu Allah miɗon ñaagi onon fansiji ɗi fof laare vidéo hamo gasa ha jiyan ko Allah waɗi to concert o fof machallah waɗi ko jontade mais koddo bobo e mariyato ngamani en ton ngam riyonde ha machallah laare concert o ala ko manki ton machallah golle joɗɗe mbaɗi ton on calminama on jurama oton jejjide wadde abonné oton jejjide wadde partage vidéo ji ɗi kadi Yes, I better kill him. You can send me Ali. Yes, I am. Mira, palinga da fanane. Mira, palinga da fanane.
Salam bandiraɓe calminama on jettama on ɗo jam hiire mon alli sagataɓe sukaɓe mawɓe rewɓe sarɓe fof min calmini kolin kannaɓe mbaɗe juɗotoɗo min dara ga esiɓe iga tenkonaɓe iga wattanaɓe hirmanaɓe robanaɓe kanapenaɓe ya allah mbe ha sintu sambaru naɓe sarde naɓe soire naɓe tenkone naɓe fonkolan makkanaɓe Senegal Senegal nabe chumman somebody put me vela